ummatore keɗitoɓe Kode Radio International sannuma e fottida nder taskaran amin kesaka hande nyalande altine bako amin gaddana on kubaruji duniyaru hawtade rafotoji ga diwe fere nanta taskaram durngol e demal hawtade pindinore ɓawo kabaruji min Ahmad Abubakar Azaref jodi foɗanay on laɓangal taskaramji ɗin amma bako non hami hawtawan e Usman Yaya Musa hanko jodi waddanay on kubaruji duniyaru. Nda ko e kubaruji ɗin e Najeriya ɗum nanan ɗum waɗi janaiza yimɓe 60 ɓe bonnanko'en Boko Haram mbari ha diwal Borno. E lesɗe Afrika bo gwamnatiwa soje en nga lesdi Burkina Faso nangi lawyajo kastaɗo dow aibe nyamol neɗɗaku. Ardiɗo lesdi Senegal Damoy Faye wayli woɗɓe nder huwonoɓe gwamnati mako. E lesdi duniyaru bo kubaruji lesɗe duniyaru on nanan Abdallah Ɗiɗabjo mettini no ɗum jabtirta inaje e dow hirna mayo Jordan. Sey mbo'itinon jonde gam nango kubaruji ɗin ɗi fuumaji. Ɗum waɗi janaiza yimɓe 60 ɓe bonnanko'en Boko Haram mbari ha wuro Darul Jamal gonɗum les hukumawol Bama to diwal Borno waylare lesdi Najeriya. Nyalde Jum'are salinde saggarle en Boko Haram kippi ummatore wuro ngon loriɓe nder balɗe ɗen wonnoɓe babe fayɓe ha ton gure goɗɗe. Asawere yewtunde ɗate kubaruji ɗe nder wuro filli wiigo ɓe njari kippol aranol jemmare Jum'are ha ƙauyel Darul Jamal wongo les wuro Bama nden ɓe mbari worɓe 61 be rewɓe 3 balɗe ɗeni ɓe ngarti gure maɓɓe ɗen. Keɓana jantore ha jangi ɓe keɓana balɗe ɗeni ɓe keɓana joɗorde ha jangirde kimiyawu ɗum wuro Bama. Waraɓe ɓen ha be direba en 7 yimɓe 6 bo ɗum lebura en gila Maiduguri. Jantore nden e kolla bonnanko'en ɓen nguli ci'e 20 motaji 10 yimɓe wuro ngol luttuɓe doggi. Nde mo woldata be jayndiyanko'en ha Maiduguri nyalde Asawe wakilijo maɓɓe ha majalisaru wakilku mo wakkere nden Zainab Gimba mettini kippol ngol ƴewnitiri gwamnati mobgal lesdi ɓesda habdugo dow sha'anu rento. Soja en bi mbari saggarla en ɓen ko ɓurta 30 nder wakkatire wonande nden. Soja en ɓe dow ɓe les fuu kawti mbeltini piroje ndufiɓe yite ha Darul Jamal ɗon e ɗon ɓe mbari 30 nder maɓɓe. Kawtal lawya en Burkina Faso mettini nangol lawyajo kastaɗo jabtono nyoƴƴanaɓe hakke maɓɓe wato bi'eteɗo Ini Benjamin Doli wakkatire nde mo wartoy lesdi ndin ɓawo timmingo siwtare maako. Bako nangugomo mo bindunoɗo mo windani ardiɗo Rasha Vladimir Putin ɗerewol dow mo telɓana ardiɓe lesɗe 3 ɗe soja en laamoto ha lesdi Sahel be ɓe ɗala yabgo kiita nden ɓe ɓaroro lesdi Rasha gam ɓe doƴƴa neɗɗaku maari. Jantore nangol maako
be woɗɓe yimɓe jogiiɓe balmi e jemmare 30 lewru jeetatabru fina go'ore lewru jeenayabru bano lawya'en ɓen mbi warɓe ɓen nasti saare dooli be sembe nangimo nden koci na'urawa maako nga komputa ɗum dillani balɗe bako ɗum heɓta e mo maɓɓi. Ta ngoyte kubaruji ɗin ɗon kewto on gila Kode Radio International Abuja lamorgo lesdi Nigeria. Ardiɗo lesdi Senegal Bashiru Diomaye Faye mo wayli woɗɓe nder minista en maako e asirire asawe mo jaɓɓiti ministajo Kita be ministajo kuuɗe nder saare nden mo waɗi ministajo keso mo kuuɗe lesɗe yaasi bana no geyngol maɓɓe ngol talabijin lesdi ndin wangini. Cimajono Senegal ha lesdi Amurka Sheikh Niang kanko latti ministajo kuuɗe yaasi lesdi mo ronti nokkure Yasin Fall gartiraɗo ministajo Kita jonta. Nden debbo on bo ronti Usmane Daine ardinoɗo babe kuuɗe gomnati gila lewru nayabru hitande 2024. Nden lawyajo bi'eteɗo Muhammadu Bamba Sise lattina ministajo shari'a. Abdallah Ɗiɗabjo mo Jordan holli anniya maako ɗum soyde jabgo kala dabarewol ngol Isra'ila waɗata ɗum nastugo gure hirnaange maayo Jordan. Laamiɗo Abdallah Ɗiɗabjo andini non ɗum wakkatire nde mo yehi jurago kawtal lesdi Arab en ɓawo dabareji ɗi Isra'ilanko'en gaɗata ngam yajjingo inaje maɓɓe ɗe Yahudanko'en wonɓe dow maayo Jordan bako moftorde majalisaru kawtal lesɗe duniyaru ha birniyol New York ngol Amurka ɗum ɓurna lesɗe jalɗirɗe ngerdi be lesdi Palestinu ɗum lesdi ndimri. Bako mi jaɓɓito on nda kettugol maaji. Ɗum waɗi janaiza yimɓe 60 ɓe bonnanko'en Boko Haram bari ha diwal Borno. Gwamnatiwa soja en ga lesdi Burkina Faso nangi lawyajo kastaɗo dow aibe nyamol neɗɗaku. Ardiɗo lesdi Senegal Diomaye Faye wayli woɗɓe nder huwonoɓe gwamnati maako. Nden on nanan Abdallah Ɗiɗabjo mettini no ɗum jabtirta inaje ɗe dow hirna maayo Jordan. Fuu e fuu haɗo jaɓɓitittomi on min wi'ata on mbalen majam amma gonde e taskaraji amin luttuɗi. Usman Yaya Musa a yettama. Mino ka wala ko min poti min biya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Tangoyte Kode Radio International gonduɗon ha jotta ha min pita ko larani rahotoji aran emin puɗɗirta diwal Nasarawa. Fulɓe noddama dow ngaɗa katiji cuɓol. Ardiɗo dental metti Allah kawtal hoore Alhaji Dr. Abdullahi Bello Boɗejo waɗi noddandu ɗum Kenya. Nda rahotowol Ayuba Lamiɗo Munyal iga hukuma laamu famaraka karu diwal Nasarawa. So arande inde ma iga to ya wari.
alhamdulillah keɗitoɓe nanoɓe bo nonno nanɗon mo ƴami indi am min wiyete Usaini Abubakar andiraɗo gettaɗo fulɓe Africa mo Nigeria taweteɗo Jos Plateau. To ɗume woni mijo maɗa dow haala ka laamiɗo wolwi wiki fulɓe ummo gaɗa katiji suɓo? To alhamdulillahi komi wi'ata dow haala ka laamiɗo fulɓe hanko Bello Abdullahi Boɗejo noddi sakiraɓe fulɓe taweteɓe nder ladde e nder wuro wato Gariri Mawdi ɓe ummoɓe gaɗa kati zaɓe. Lallai laamiɗo fulɓe numi kuma komo noddi fulɓe dow majum ɗum hanka tan woni ko wallata ɓe musamman irin to ɓe gullata gomnati andaɓe waɗantaɓe. To lallai ɗum kati zaɓe ɗum mo noddi fulɓe gaɗa to ɓe gaɗi ɗum ɓe gaɗi amfani e majum dow lawol hanugol wallahi tallahi ɗum nafay ɓe wala bo ko nafata ɓe iri non ngam gomnati hanum ko andi kawai a waɗi votin mum a sutti ɗum to ta sutti ɗum fa e andi kama ta suttayi ɗum bo anda to no waɗata ma gaɗa zaɓe sutta sai ta wodi katin zaɓe ɗum ɗum laamiɗo fulɓe wi handi fulɓe jaha gaɗa. To ko en ɗume woni bote kati subol ɗo? Bote kati subol ɗo hanjum woni a fotayi ma suɓa sai ta wodi ɗum nden non e wodi hundeji palɗi to rayuwa ta waɗai dole sai e majum ta wala ɗum gaba go hundeji ɗin ma ɗi gaɗatako. To en ɗiye laaɓi giyata hani tokke gam waytinki ko e fulɓe musamman tawaɓe nder ladde? Alhamdulillah laaɓi ɗin bo nonno e wodi fulɓe gaɗoɓe media seɗɗan ɗum waɗai amfani e social media ɗum zamani yadata irin Facebook, TikTok, Twitter, Instagram, Telegram e sauransu. To ɓawo majum ɗum heɓai bono irin woɓɓe bono wakiliyel latotoɓe e ɓe mburto ɓe jaha ɓe joddo e arɗuɓe laamiɓe fulɓe ɓe mbiya laamiɓe fulɓe ra ko ɗum fini ɗum tawi hande ra ko laamiɗo fulɓe noddi fulɓe bono misali ɗo Abuja ɗum federal en godi wakilai en ummoto ja ko ɗume state to Nigeria to ɓe jehi ko ɗume state sai ɓe mbiya ɓe jiɗi ɓe joddo laamu wato laamiɓe leydi ɓe ko ɗume local government to ɓe joddake e laamiɓe ɓe ko ɗume local government sai ɓe mbiya laamiɓe ra ko ɓe jiɗi sakiraɓe fulɓe gaɗa. To hamɓe ɓen ɗon laamiɓe ɓe local government to ɓe koti sai ɓe daɓɓita laamu ko ɗume ko ndime Gariri e wodi laamiɗo muɗum kamma to ɓen ɗon ɓe local government ɓe daɓɓita laamiɓe iri gonɓe kawai haadi hamma ɓe joddo e maɓɓe ɓe mbiyaɓe to rafa ko min nanoyi to state government daga state government haala kambo to ƴewi federal government daga national kanko laamiɗo fulɓe Dr. Bello Abdullahi Boɗejo ra ko mo wi'i waɗi min gari min mbiye ɗo minon bo joni min gari min mbiyon ka to on koti daɓɓiton onon man dotti en gonɓe ɗon ɗum ko moye dottijo ko ndeme anguware ɗum heɓa wakilijo mo daɓɓitaton ngaro joddo e muɗum mbiyon ɗum rafa ko laamu wi'i daga Bello Boɗejo onon hamɓe ɓe ma to ɓe koti ɓe daɓɓita irin ko moye makoptijo mum yiri ɓe wondi dow wiyaɓe ra ko handi ɗum waɗa. So min getti gettaɗo. Ayuba a yettama jotta hamin fiita diwol Taraba on nanay julɓe diwol Taraba ngaɗi seyo mawludu annabijo nda rahoto Abdourahmane giɗaɗo jarumi. Ummatore julɓe jiha Taraba jakake julɓe duniyaru ɓe ngaɗi seyo mawludu annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanki jumɓare jemma asawe zawiyaji ɗuɗɗi ɗi jalingo e ko taari jalingo ngaɗi zikiri jangi qur'anu jangi tariki annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e gimɗi mantugo annabijo. Fina ɗon asawe ummatore julɓe ha jalingo e seraji muɗum ngaɗi jukki jarawol ɓe pili laabi nder wuro ɓe ɗo jogi tutaje ɓe ɗo gima kasidaji mantugo annabijo ɓurnaɗo tagle ha fandago sare modibbo Laila ma bo modibbo Muhammad Mahmoud Muri. To haɗon ɗon khalifajo Tijjaniya mo Taraba modibbo Aminu wurti waɗi do'a waɗi jawabu yettore nde ɗum sallimi ɗum jaɓɓiti komoy hoti sare mum. To ɓawo timmingo filaye mawludu ha jalingo mi yami ardiɗo sukaɓe Tijjaniya mo Taraba biyeteɗo Sheikh Bashir Yusuf Ahmad ko o wawata wiigo hado no ɓe mburtini Kenya ɓe ngaɗi lawugol ngam hollugo seyo mawludu. Alhamdulillah bana no giɗa ni alaji giɗaɗo nda jamare kam vurtita ko totoye iya dede ko goɗɗo gite muɗum yin wawata yi'a jamare a fotaka wiya nda adadi maɓɓe an kam min vurti diga yolde sare laamiɗo min tokki min filiti min wari ha hunduko lumo
daga hunduko lumo min tokkiri magami min warti ha sare modibbo bana no mbiɗa ni aɗo yi'a khalifa min wurti do'ani jamare waɗi do'a waɗani leddi waɗini jaha Taraba waɗini jalingo amin waɗini kala julɓe fuu ɓe ko moye ɗum waɗini ɗum do'a ha dow Allah humtu haaje min seyri be ñalamare nde ɗo nde hollata min hikka duuɓi ujuneje 15 be dañugo lulaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam kanjum waɗi min burti min ɗo waɗi ka hollugo sewi amin jamaje ni nda aɗo yi'a ɓe ɓuri million ko moye ni iya adadi kima ko moye fawni iya fawni muɗum rooɓe e worɓe sukaɓe ko moye ɗon holla sayam muɗum be heɓugo lulaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ha jotta mi ƴami Cheikh Bashir Yusuf Ahmad ha dow mawludu kam to heɓi asli? Mawludu ɗon mari asali ha diina islama daga wakkati lulaɗo Allah fofata be hoore mako o sumata ñande altine nde ɗum ƴami mo sallallahu alaihi wasallam ko waɗi a sumata ñande altine so o wiyata ñalomare nden ɗon ɗum dañiyam ngam majum sumaye ñalomare altine ɗo holla a lulaɗo Allah ɗo yetta Allah to minon ɓuri hanugo min yetta Allah min holla seyo amin ngam majum diina islama tabitini modiɓɓe vindi qur'anu hadiseji fillama ha dow ɗuɗɗum no inde majum falala hollugo seyo be yettore to a yetti Allah Allah ɓeddante ngam majum min ɗo yetta Allah hokki min lulaɗo Allah kanjum waɗi min burtata ɗo ni kanjum wonata diina islama kam inchallah. Cheikh Bashir Yusuf Ahmad wonɗo ardiɗo dereken sukaɓe tijjaniya mo jiha Taraba nanɗon yelago Allah holla en mawri. Abdourahmane giɗaɗo Oumar Jarumi kode radio international daga Jali. A yettama Abdourahmane giɗaɗo Jarumi. Jotta hamin fitana rahotoji lesɗe yasi aran emin fuɗɗirta rahotol leddi Niger. Rahotol Mamani Idrissa dow no ɗum dogginiri mawludu nder zawiyaji gallure Difa. Daga nonno lewru Rabiul Awwal malla lewru gani daruri nder lesɗe suudu duniya taskata mawludi ɗum bo gam hollugo seyo dañiki annabijo mo kisdam hoolare tabitani annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam koyɗo nder gallure Difa zawiya Cheikh Mal Isaka gotum nder zawiyaji mawɗi nder gallure ndende Difa gonɗum gendi mayne Soroa ɗum taski mawludi ɗum waɗi ñalande asewe jemma to ɗon ɗum nder ɗum ɗon mawludi ɗum waɗi ɗum heɓi garki sheikhu en modiɓɓe fama fukara en ɓe lesɗe kediɗaɗe bono lesdi Nigeria fama ɓe ɗo nder gelle ɗuɗɗe ɗe nder lesdi Niger warɓe gam wada ɗuɗɗum mawludi hawtade maɓɓe to ɗon ɗum on waɗi jande alqur'ana hawtade waasi tindinol ko ñumtinta julɓe teddenga annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ira mujizaji ɗi wodi fama barkaji ɗi wardani ndundun duniya fa joni ma on waɗi kasidaji ma jangugo diwani ɗum bo gam hollugo seyo barka nden ñalde nde mawludi kama no wowa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. سلمان بشوق حبيبي لا ولا تتنالوا ولا تقول لا إله إلا الله لا إله إلا الله أن الذي للأنبياء من كوارث بين على الرسال خيرا مهشادا لا إله إلا الله لا إله إلا الله ذاك كرامات لآل الولايات ومنه ɗum ni mawludi ɗum zawiya Cheikh Mal Isaka taski ɗo nder gendi mayne Soroa ɓawo sheikhu en modiɓɓe warɓe ɗum heeɓi garki yeeso en ardaniɓe pulaku bono wakili en lamorɗe feere feere ɗe fulɓe ɗo nder gallure Difa ɓeɓɓen yeeso en ɓe mbotorake nden damare woje hollugo sewo maɓɓe kamma findingo fulɓe dow ɗala gikkuji ɗi mboɗa kamma sembiɗina jogago tarde Allah gam yigo ni heeɓi hoyrma dow caɗele feere feere jeeɗe leñol fulɓe ngol waɗata.
ko jiino goɗɗum waɗe fu dow meɗen wadde ɗum ko dow pulaku sakirde bare enen manjoro ɗon ɗanade na e mbawade en mbawi nde dakki mbaɗen nde koyna en ƴeftenmo koyna ɗum hendu torde Allah ɗum waɗete torde Allah koynanen yeyi dow pulaku fa ko jiiɗa ɗum waɗa fum pulaku waɗante na goɗɗum fa mino mi suuɗata gonga min andi kamma wala koko yalata en a nana e barka Allah ko yanata en wala en gurtoto Allah renata en nattaga ɗo Allah yo goto Allah ena a zalimijo ko nana ko ɓawo no jama min jiiɗi kamma yowa kaane ko mi yiɗi Allah yahro fof fango Allah no mbaɗi murna e hawtugo ɗuuɗi a yi ko modiɓɓe ɗuɗɓe a meeɗay ko matta a waɗi taro a yiyay kuma anda matta a waɗi taro a nanay ko en jetti Allah jama assalamu aleykum ɗo ɗum de mawludi ɗum waɗi i nder gendi e mayne soro ha ɗum waɗi jam ɗum heyni jaw hawtade i seyo sey de mbiyen Allah jamirawo holla en mawludi ɗum garu Allah jamirawo hokka en kamma laadaji i barkaji ɗum waɗi i barka mawludiji feere feereji ɗi taski kerol hotol ngol woni ɗo daga gallore di fa Mamma Idrissa Kode Radio International. A hettama Mammani Idrissa. keɗite Kode Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere feere ngam ta on daɗe. nda taskaram kawtal koppi e RFI hawtade Kode Radio International. Batu ayame kine ko nyogi afaka ɗo ko nokkure no wi'e Friggagbe e nder diwal Kindia. Rewɓe e worɓe hino wakkili hino rema min taw debbo nayejo Marta Beavogji golleynoɗo pharmacie joni himo e fowtare e sukaɓe makko hiɓe pompa ɓoki kanamo lekki ka fuñeje ɗe o remi hikka joni ko demal o faala fewtude kono sattende hino woodi. C'est surtout la difficulté majeure. Sattende ɓurde e tiiɗude nden ko heɓugol ko wallitora ka demal. Wallitorɗe ka demal hino satti coggu moƴƴa wano engrais o inneteɗo ire kon. Saaku on ka luumo hara ko ire on kamen gine ɗo guluje 315 fewndo ɗo. Wona ire iwowo ka leyɗe janane wano Bamako ko guluje 315. Han guluje 380 men woni e soodude 15,380,000. yeeso ton koɗol no wi'e Waliya Abdoulaye Camara e ɓiɓɓe mum hino jogi keri hiɓe rema fakkere maɓɓe nden wi'en leydi maɓɓe nin hino janɗi kono ɓe wawata remude fow. ko maaro me woni e remude ɗo koko ɓeygure nde ñaama ɓayru sa inni a rema e buyi hara ko keri juuɗe remirta hino sattani jooma ɓeygure ko ɗum waɗi simeɗen gollirde ni ko maaro ɗo koko men ñaama ɓayru men mara ballal ko ɗum waɗi meɗen gollira ni. Marta Beavogi hino landi ballal. Si hooreɓe leydi nden wawno wallude men heɓa engrais wallitorɗum demal hara satta men wawayno remude buy kono no fewndori ni welaafi ɗo yimɓe buy remayno fuuñe kono sabu ko coggu engrais on satti ɗuuɗuɓe acciti. E ɗi ko ɗooli rewɓe e worɓe yahay ton soodugol ɓiɓɓe leɗɗe woɓɓe no wi'a dimle e ñaameteeji heewɗi kono angal laawol hino songi ɓe ma Binti Camara. Argol suisodugol pijji ñamaku kobo jagatu ko ɗum men argol sodugol no satti de bare fa ari piri no satti ñamako piri ko 100 000 men sorta poore oji kadi ɗum poore ko 10 000 men sorta jagatu kadi 50 000 femen adi femen nabi sare men satti ne bare fa yebi piri satti gol ande an kadi fa yeyde a satti lawol mo jafes be walle la men webi lawol ga lawol gala alaga remoɓe ɗuuɗuɓe ɓe men landi no wi'i si ɓe wallitama ɓe itta heege e leydi ndin. Mamadou Adama Diallo iwtuɗo Kindia RFI. On jettama e ragare nda taskaram jimi fulɓe.
international Bapullo e woni fulato I horre international non kode radio lutani fulbe international habaruji kode radio chahidi labdi beldi ndeni fu e kediten sautu pulaku international kode radio on woni sautu fulbe meden garem makediten jona du asli meden kime fulbe finata wasudu ndurobe mawbe jango woni hirde nde bacci do sautu kode international durungol edemal jamudum risku siyasa duniyaru e famu dina ma kodo kode international tariha baba men shehu usmanu bina fodio taskaram di beldi di fudo kode international kedi temma famo yen wa inaya keji meden albarka taskaram radio kode international kode radio on woni sautu fulbe meden garem makediten jona du asli meden fulbe Niger Nigeria Togo fulbe Sudan Chadi e Guinea kediten kode international hato fulbe Masina Burkina Faso fulbe Mali Cameroon e Gambia kediten kode international fulbe Futa Jalo Futa Toro Gabon Benin garem makediten kode international jogem Madina men jagen pulaku endu inna sana ajibo jangen durande men international kode radio on woni sautu fulbe meden garem makediten jona du asli meden pulaku jenayi jogen ditato sakkinen diger dadi dina men wala ba maji international e gonga hettiri gonen e ton taɗalen ɗum fewreta fuye gimi fulɓe min gaddi ragare taskaramji hande ɗin bokko noon e tona kuwanoɓe code radio international hawtuɗo taskaramji hande Ibrahim Iromadake min Ahmad yata on mbalen ko jam Nyalbo en baɗeta to hafen mere nonnonde ende ardinen jafindiren international kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garem makediten jona du asli meɗen to nyare yawareta to jaɓen jakulen bo merareta mbaɗen ellata cusɓe international